Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derɗiraɓe wondaɓe e Jaygol Foundation on kofnama ɗum derri ko moɗon Adamu Haruna. Mi wari ha mi wanna en video dede ko larani hala vote je en tammi votugo en tammi appliquego business easy na je en mbino en gaɗino tinninore ha audioji meɗen ko sali en ja en vota wi non e no en votirta e no système vote meɗo salorto. Derɗiraɓe ɓawo en tammi yerɓugo lien de vote meɗo ɓawo to dari video lo à partir de 11h00 en tammi yerbugo vidéo lo ha nder groupe meɗen Jaygol Foundation simple en tammi yerbugo lien banni ba en dari ɓe ko lien voici les liens de vote ici nda lien may ɗo bindi am bleu ɗo dow bindi am bleu ɗo a warata a mema mi tammi a fami donc formulaire de vote Jaygol Foundation e uniquement bo nder groupe wa ngaɗo ɗo on deydey lien may tammi yerɓego nder groupe wa ngaɗo ɗo nder groupe wa ngaɗo ɗo mi tammi on fami nder groupe wanga ɗo uniquement donc ha ɗo on lien mai yerɓete a clique a yaha a vota a lorto a wara a winda ko a windata haɗɗo mi tammi on fami ɓawo to a wari a recevi lien mai ha nder groupe a wara clique dow lien dow bindi am bleu ɗo banni ɓawo to a clique dow bindi am bleu ɗo banni ɗum waɗan recherche banni ɗum watta a rena ta hafa ça dépend de connexion maɗa to yawi ko to ɗayi banni ɗum dillinantama banni ɗum waddantama to ɗum waddanima banni ɗo mi tammi on dari formulaire may ɗo mi tammi on dari to dari haɗo dari image google e Jaygol Foundation mi tammi on fami ɗo ɗum ha site google form donc a wara haɗɗo ɗo a winda adresse mail maɗa bo a waɗa adresse mail maɗa haɗɗo ɗo ɓe ƴamma bonjour chers membres Jaygol Foundation voudrait que nous démarrons easy de touriste oui ou non a suftay oui ou non ha to a suftata oui ou non may hedde ko may ɗo a wara ɗo a winda adresse mail maɗa min mi foti mi winda adresse mail am jota ɗo banni mi winda adresse mail am voilà mi windi adresse mail am banni a tabbitina a windi adresse mail maɗa normal ɓawo to a windi adresse mail maɗa a dirtowo less ɗo a dirtowo less si a wara nda ɗo ha ɓe ƴamma oui ou non may ɗo a anda bo to a voti oui a fotai a loro a sanja wi an non a votata to a voti non bo a fotai a loro a sanja wi a votai oui mi tammi on paami donc to a sufta wima a koca kashel ɗo to non bo a koca gelɗo ɗo exemple min en gaɗu mi koca wi mi tammi en dari to mi koci wi mi wara tan mi mema dow submit ɗo to mi wari dow mi memi dow submit ɗo ni mi yerɓi message may tan mi tammi en faami to mi voti dow non ma banni supposons ke min mi voti dow wi to a voti dow wi ma yo yiyan ɗum ɗo warti boɗejum banni donc si a wara a mema dow ha ɓe holluma submit banni to a memi dow majum banni ɗo ni mi tammi a laari ɓe windi formulaire google formulaire de vote votre réponse a été enregistré to a mari haje laarugo e no ɗum yahirta himɓe noye voti e himɓe gal kote toye ɓuri ɗuɗugo a wara a mema dow ɗo se prévoit donc a lara kuje ɗo réponse ji man ɗo a wara clique dow majum bindi am bleu man ɗo to a clique dow maji banni ɗo ɗum waɗan recherche ɗum dillinante voilà mi tan mi a laari ɗum waddima haɗo ɗo ha a yiyata targa haɗɗo ɗo a yi targa ɗo a yi ɗon en bleu a yi wima tan milatago en bleu non bo tan milatago en rouge e haɗɗo ɗo bo 4 personnes déjà voti 4 personnes may ɗo ɗum minon donc ɗum essai je min gaɗi yake min créi ɗo man ɗo 4 personnes may pat ɓe voti oui a laari 100% fu voti oui to goɗɗo goto ko to fototirano himɓe nayo loro ngara vota non plus nayo voti oui ɗo donc ɗum ɗo warta 50% targa ngalo may ɗo a yiyan nga sanjake boɗejum wanga e nder maga seɗɗa exemple man ɗo ha mi holla on ok derɗiraɓe ba mi wi on exemple man ɗo ba on daari to a voti may ɗo to wodi ɓe voti non ma ba on daari cadre haɗɗo ɗo on daari boɗejum ɗo ma ɗum votuɓe non am bleu ɗo bo ɗum votuɓe wi ɓe winday pourcentage may to ɗum 20% be 80 to ɗum 25 be 75 ɗum pat majum on tanmi laarugo ɗum ha cadre banta je min kolli on dede ha site toɗo man ɗo banta ha site ɗo mi tammi on paami donc ɗo on laawol koygol ngol on tokkata on gara on vota ɓawo to a wari a voti soit oui soit non a laari dede gal majorité ɓuri ɗuɗugo
si a wurto a lorto a nastito nder telegram maɗa to Allah waɗi a nastiti nder telegram maɗa a wara nder groupe Jaygol Foundation ɗo Jaygol Foundation je ɗo mi hollata on na je Jaygol Foundation des étoiles Jaygol Foundation je ɗo mi tan mi ndari Jaygol Foundation ɗo man ɗo jotta ɗo en ɗo mari ko watta 296 membre 296 membre woni nder groupe ɗo man mi tan min ndari amma Jaygol Foundation des étoiles ɗo ɗum 137 ɗum himɓeji marɓe ID tan goni nder groupe wa ngaɗo ɗo donc ɗum ha gota ɗo on a warata ha ngaɗo ɗo a wara a winda inde maɗa be prénom maɗa be JF maɗa a winda soit oui soit non jotta exemple mi wara min mi winda Adamu Haruna JF 4 mi hokka espace mi wara oui JF 4 oui mi yerba ha groupe ɗo tan so on jafo ça veut dire que mi holli mi voti ha to oui soit bo banni mai ni soit bo a wara winda wane JF kaza non mai bo nano ɓe windirta non ha mi nasta gal whatsapp gal numéro am gotel ɗo exemple mi wari mi windi Adamu Haruna JF 4 oui mi windi banni oui mi yerbi banni tan min ƴamma winda ko bo a wara winda Adamu Haruna mai inde maɗa windata na inde Adamu Haruna windata mi tan mi on paami mojo fu winda inde muɗum mi wari mi windi Adamu Haruna JF 4 mi winda non banni ɗo kam to mi votayi mi wona intéressé be majum soit bo to a wala JF ɗo a wala ID a wala JF ɗo a wara winda inde maɗa exemple mi winda banni Adamu Haruna sans JF sans JF SAN sans JF donc ça veut dire que mi wala JF mi voti oui soit non mi valida banni c'est tout banni a tokkata a winda nder groupe mai wala hala feere wala débat feere wala hunde feere mojo fu winda banni tan en tefa yerba photo feere ko waɗa capture d'écran ko noy banni tan a warata waɗa c'est tout a voti hala timmi a windino adresse mail maɗa a voti a yerba nder groupe wa ngaɗo ɗo je Jaygol Foundation ɗo mi tan mi ka famake en mbi bo wala ha vote mai waɗete illa nder groupe wa ngaɗo ɗo nder groupe waɗo on tan de vote mai waɗete mi tan min paami gonɗo intéressé ɓe wargo vota fu se wara nasta nder groupe wa ngaɗo mai ɗo e vote mai tan mi fuɗɗugo à partir de 11h e ɗum tan mi timmugo à partir de 20h hande samedi le 5 mars 2022 mi tan mi on faami ngam mai ɗon gettama ɗum dede ko won Adamu Haruna wassalamu aleykum